kabruji mere demgal pular waktu jino gasse tadi joni do Bruxelles waktu jino gasse didi joni ton to jella ko dini waktu joni ton do guddude jobbe e duwede be musidbe tedde be bandirabe silabe kabruji mere demgal pular ko joni so jeedo nyaawi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehla ben jayti tonde kabruji meɗen toon to dawla sénégal ñawore khalifa babacar saleh won appel mo wanno toon to cassation ko hande fuɗɗi toon to cour suprême mata rewɓe hande jiiɗi ko nattinde nawligu caggal nde ayda mbakke duppi joom galle muɗum salamata diaw soppi nawlum jasiji joni ko debbo yiwi joom galle mum labɓe gam nawliri waɗi ko toon to yombol nord con sek modduɗo e kopporeje ɗe laaɓani ñawore makko nawtama toon to tribunal correctionnel son excellence mohamedou abdelaziz ruti duwaw dendalngal ɓiɓɓe mauritannaɓe rendunoɓe mabɓe sunare gam jaltugol aduna goto e taniraɓe makko Mauritanie woni hoore e diwan mo Maghreb ɗon ɗo jayɗe ɓuuri wellitede ha joni toon to dawla Mauritanie conseil région oji puɗɗima woytade caɗele gam wasde ɗumen hebde jobdele mumen mandat d'arrêt baɗaɗo e grâce Mugabe police mo dawla Afrique du Sud ene dañi e makko haaju gam mennode mo fiide toon neɗɗo kabaruji meɗen to coftal ɓalli wonata ko football mayen kal ɓen ɓe yalatɓe champion zone 2 mo ɓoki jaabi fottita e phase départementale de la région de Matam musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe bisimilla mone kettugol men jañno ko lelade so jeeɗo ñaawi Elhaj Baba Baydi Mal hoore jodande leñolala bo mima jalal leñolala jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe hettiyankoɓe haalirde jafan sorgu mon calminama e kuuɓal koɗo calminten bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe haalirde añam ɓamte pulagu añam yariyaɓe alkamisa nogas lewru sappo e ɗiɗi ɓiru hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati to karallagal en jetti en jarnima guiɗo men musidɗo men Demba Gadio kodda subalɓe ɗo e yesso haalirde nde sikki ala guiɗo mon musidɗo mon Moussa Djibi Gadio bandiraɓe sehlaɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde windere nde mon calminama muni e mon foof inde mum yettude mum jam ñalle mon jam hiire mon ala ko waɗi wodente woni jam waale moɗon tawde ko noon aduna feccori kono noon kala hen ko wawi wonɗon calminama moni e mon foof e mum nadire bisimilla mon kettugol gorko mo Podor Allah jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe heeɗiɓe hettiɓe jaame kisal nden ko Allah yo wona men wona e dendagal ɓiɓɓe julɓe caggal calminaɗi udditirten kabaruji meɗen ko tintino Samba Sall walla bo mbiyen Samba Sabar amo waɗi junggo makko e ɗen ñeɗɗin ñalɗi pine baɗoji toon to ƴella palel dande maayo ɗum noon en kettoto hen tintino go goto e musidɓe men waɗani hen bisimilla bandiraɓe so tawi on nani ɗiɗo bawɗon gandi ko lamba pattam lama jogori wadde mbimi ko Sambo Sall walla mbiya Sambo Sabar gorko mo ƴella palel dande maayo ko kanko arte nder leydi Sénégal taw arti kadi ko jaɓɓal kesal o artiri ko style kesso on nden ko le 28 et le 29 décembre 2018 toon to cuuɗi meɗen ƴella palel dande maayo mbimi ñalɗi pinal ñalɗi pattam lami jogori wadde toon Thiam Amadou Thiam kono mbiɗani tigui Diallo Amadou Diallo holɓeɗo combaji jogorɓe jaggodirɗo oɗo wiide ko Tikken Pam gorko mo do holmo jogori jaggondirede koye balla gorko bandiraɓe sehlaɓe tedduɓe on nani kadi mbaɗa sikki on paami ñalɗi pine jogorde wadde toon to ƴella palel dane maayo mbaggu on keɗima ɗiɗo bawɗi ganduɗa ko belɗi so tawi Samba Sall haalama so mbaggu welani waɗani ko haani ɗo hakkillaji meɗen yeehe Adama Samba moyri kono noon ɗiɗo ñalɗi pine waɗata ko toon to ƴella palel dane maayo ma en garte ganduɗa koye ɗiɗo ñalɗi pine so Allahu lamɗo jaaɓi en ñaguima jomiraɗo joom baɗe bawɗo yo Allahu lamɗo rokku en hawrude hen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe ene jeeya e kabaruji meɗen toon to dawla Sénégal ñawore Khalifa Babacar Sall ko hande fuɗɗi toon to cour suprême ardi ñawore nde ɗon ko Amadou Bal woni no président l'union des magistrats sénégalais ina wondi e ñawoɓe Mbacke Fall Wali Faye Fatou Faye Lekor Adama Ndiaye Ibrahima Sy golle mabɓe noon kamɓe ɓeɗo wona ñawtade Khalifa Babacar Sall kono noon ala ko ƴewde so tawi o ñawanoma e gonga so tawi ñawoje o ñawanoɗe e rewnanoma lawol so won ko gakki hen ɓe puusa ñawore nde o ñawano toon to cour d'appel ɓe mbiya yo ñawte so tawi noon foof rewino lawol ɓe tengtina ɗum ko ñawano toon to cour d'appel woni duuɓi 5 e cuuɗi dombirɗi ana wondi e amande million ngaji 5 CFA men gattidi ɗo kabaruji so tawi jomiraɗo joom baɗe e bawɗo jaaɓi mata rewɓe hande jiiɗi ko nattinde nawligu ko namdal caggal nde ayde Mbakke duppi joom galle muɗum Salamata Diaw soppi nawɗum jasiji e joni o ko wayi noon waɗi toon to Yeumbeul rewo ɓoni ganduɗa ko Yeumbeul Nord koye legal biyetegal Asakna Mousse Ley golloto koye Shell mo Sénégal caggal nde o ƴefti miijo humande goto e ɓen ɓe o golloto gam nawligu mangone noon ko jeewmo ko kañum ne ganduɗa ko waɗi ko
fiide mo ganda ko labbe fadi ko fiide mo wadi fiide mo ganda ko labbe ha ganda ko jiije o bakki e jiije makko kon non gorko o teddinino mo kala ganda ko teddungal gorko teddinino mo kanko kala teddungal kanko mo ganda ko jeewo sabu dum gorko rokkirimo ujunnaaje nogas sefa ko kambe mbiyata ganduda ko takku ko wana dum ko kala ko yobiti e dewgal ngal gorko wanno ko juude makko kanko odo jeew dum do ko teddungal kon non e wiide jaande les échos saktube odo kabarude dum do fof ganda ko e wadi non kanko debbo nyande aset ina jofi ganda ko alen kanko debbo don ganduda ko do gorko lelino e dow leso mabbe o betti dum o fi dum ganduda ko labbe bernde hubbi woni ganda ko e wullude jeewi no dogiri kon non kadi o abbin dum godki e keeci amo wuri kanko gorko kon non o gañi ma caggal debbo antiri ton to hôpital balde seedo e caggal ɗum o yalti kon noon kadi o noddi debbo e ñawore o yiɗino yaltinde debbo o galle kon noon debbo ganda ko jaɓani waɗi ko yande bamba heeli fotiyaji télé makko téléphone kon noon kadi heeɓi kan noon kanda ko ɗum ɗo foof ganda ko heeli ɗum on noon mo humani ko ɓooyani o kañum de tini ɗum wi kañum hurtoyta ko ganuma mo Moussa Hammadi ganda ko dañi musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe ha joni keddoɗen ko toon to dawla Sénégal ɗo noon kaliten koko wiyete faux billet woni ganda ko ɗen kopporeje ɗe moƴƴani con sec wonon gandi ganduɗa ko con sec ñawori muɗum nultirama toon to tribunal correctionnel con sec noon no moddi e ko wiyete faux billet ko debindaɗo to sengo ñawoje on noon ganduɗa ko ñawowo joguiɗo dossier makko caggal lebbi jeegom gayni gon leskol ngo waɗanno wadde noon con sec ma andu ko lelani holko jogori wiyete so tawi noon ganduɗa ko con sec kañum dañi ko wiyete liberté provisoire woni o woppe o yahay hajuji makko hande ñawoɓe daña e makko haaju foof wona on mo wonduno wona Allah e jiite kañum nande leeli guila nden e cuuɗi dumbirɗi e sifti noon bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe con sec nanga koye hitade ujunnaji 2.15 woni 2015 toon to galle makko ɓe tawrimo 32 milliards CFA e temedde 5 million ko tawa noon ganda ko foof ko wiyete faux billet woni ganda ko ɗen kopporeje pewnaɗi tawa noon ɗem moƴƴani musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ne jeeya e kabaruji meɗen son excellence Mahamadou Abdelaziz o yetti o jarnima kono noon kadi o rutti duwaw dendagal ɓiɓɓe Mauritanaɓe gam duwaw mumen e rendude mabɓe sunare gam jaltugol aduna goto e taniraɓe makko woni ganda ko walla bo mbiyen ganda ko taniraguel makko biyetegel ganda ko Bouhama Mintou Bader wuldu Mahamadou Abdelaziz ina janggotno e won ɓatakimo président de la république mo dowla Mauritanie windi ɓenɓe ko muusi heeɓi ko wayni hen e jaaɓi Allah e gonɗinde enen fof ganda ko kanko jeeyen ko en hotoɓe to makko ɓen ɓe goni ɓe jomiraɗo yiiɓi kono noon kadi ko ɓen keɓata yurmede makko son excellence Mahamadou Abdelaziz président de la république mo dowla Mauritanie wi jaltugol aduna tani ko ganda ko debbo waɗi ɗum e jabre Allah kono noon kadi ko kañum ko jomiraɗo ganda ko jeyno arani ganda ko jeyno ko ha joni noon kanko mo ganda ko président de la république mo dowla Mauritanie woni président Mahamadou Abdelaziz o wi ganda ko o duwanima jaaɗo kono noon kadi o ruti duwaw dennangal ɓiɓɓe Mauritanaɓe waɗoɓe dawrugol eɓe mbaɗata foof gam rendude e mabɓe ndeɗo sunare e duwanade ganda ko jaltuɗo aduna o wi ganda ko yo barke muɗum heddo e jinnaɓe muɗum jalti aduna noon ganda ko mbiɗen ko Mintou Bader wulde Abdelaziz on noon ko ɓi Bader noon ko ɓi ganda ko Mahamadou Abdelaziz ko ñande aset nde wonno oto ganda ko Bader waɗi accident yani e camion ko natirde rewo toon to Nouakchott yummum cukalel ngel noon kañum ne ganda ko gañinoma nawonoma toon to hôpital militaire mo Nouakchott président ganda ko Mahamadou Abdelaziz o yehino toon to accident waɗi to caggal mum o yeehi ganda ko wirwirne taniraguel makko ngel ɗum noon en duwanima mamo yo Allahu lamɗo lomtin kono kadi yo Allahu lamɗo wattu ngel e almuɓe Ibrahima Sak tanen oɗo kabaru ko jayde wiyetede amide musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ha joni keddoɗen ko toon to dawla Mauritanie woni hoore e diwan mo Maghreb ɗon ɗo jayɗe ɓuuri welitede Mauritanie jeeya koye dowlaji Maghreb ɗon ɗo jaydiyankoɓe mbawi wadde golle mumen no hannirta ni ɗon ɗo tawa noon ngala goƴa ko doggol noon ngol jaydiyankoɓe Reporters sans frontiére mbaɗi sakta ko ñande altine 17 lewru no gonɗen ndu Mauritanie woni hoore e diwan mo Maghreb ko kamɓe goni 71 e windere nde woni hoore noon e ngol ɗo deggol baɗogol e windere he ɗon ɗo jaydiyanke wawi wadde golle muɗum tawa ala goƴa ko toon to wiyete Norvège rewi hen ko Suisse tataɓo noon ko les Pays-Bas ha joni toon to dowla Mauritanie les conseils régionaux kañumen ganduɗa ko ene hay joɗade ɓe joɗaki taw kono noon aɓe puɗɗima ganduɗa ko dañde caɗele e wiide ganduɗa ko jayɗe kewɗe président conseil régionaux ji ɗi kañumen puɗɗima woytade caɗele mumen gam wasde ɗumen hebde jobdele mumen lebbi ɗiɗi joni koɓe cuuɓa wona ganduɗa ko woytade noɓe balliri
no ɓe balliri gam sarwude ɓen ganduɗa ko ɓeɓe joɗini ɗon kono noon ɓe goytoto goƴa mabɓe ɓe goytoto goƴa mabɓe wadde noon goƴa ana woodi ko yoɓiti ganduɗa koye ɗiɗo responsable uji UPR onon gandi ko UPR gagni dendagal conseil régional ji toon to Mauritanie kono noon ne ɓe lundi ɓe ceerani e wiide waɗi ɗumen ɗon tan ko dawrugol sifti noon bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe conseil régional ji lomti ko sénat mo dowla Mauritanie ko caggal noon de ɓiɓɓe leydi ndi namda e mo référendum baɗanoɗo e lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi sakti oɗo kabaru ko jaydi wiyetede takka dumde musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe jokke kettugol men jokku joni kabruji men e ɗemgal pular kodde subalɓe holko gaddanɗa en musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon en jokkat ala ko waɗi taw kodde subalɓe paran taw e bisimilla maɗa kabaruji men e ɗemgal pular musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ha joni en jeeya kabaruji meɗen e ɗemgal pular manda dare mo grâce mugabe waɗa firta tan ganduɗa ko police na yiilomo wadde noon kala ɗo yiyamo foti nanguede ko police noon mo dowla Afrique du Sud ko kañum dañi e makko haaju ko alarba hanki ɓe cakte oɗon manda dare mo mbaɗimo grâce mugabe ko cuddiɗo Robert Mugabe mennoɗo wonde président mo dowla Zimbabwe o waɗi noon ko finnode mannequin biyeteɗo Angel o firno ɗum noon ganduɗa ko longe courant ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi wonno e nder goto e wotolaji toon to Johannesburg ko dowla Afrique du Sud Angel noon kañum ne yara e duuɓi nogas o gañinoma hen seeɗa e oɗon saaha kabaruji men e ɗemgal pular ɗo noon paaɗen koye kabaruji meɗen coftal ɓalli paaɗen ko toon to Fouta e Kumbaru kalen ganduɗa ko fap kalen e football taw noon ko phase départemental région mo Matam édition 2017-2018 ñande nogas e tati lewru décembre woni lewru ndu gonɗen ndu yaalalɓe ma fottite e ASC Wourossogui ñande capantati lewru ndu gonɗen ndu ɓe pottite e ndulemaji funeɓe e siftinde bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe yaalalɓe ko kañum woni champion zone 2 mo ɓokki jaɓe mbanno toon to Dumgurwal fa ɗum noon en ñaganimaɓe ɓe ganduɗa ko nde ɓe dañata ndam e ɗeɗo pottiti ha ganduɗa ko ɓe jaha toon to national enen foof ɓe ganduɗa ko eɗen caggal Allah kono noon kadi eɗen caggal mabɓe ɗum noon en mbi ɓe ganduɗa ko bon courage kamɓe ɓe ganduɗa ko yaalalɓe walla bomo ganduɗa ko e kamɓe ɓe ɓe jogori fottidde foof musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe men garta ɗiɗo kabaruji coftal ɓalli so tawi weeli jomiraɗo joom baɗe e bawɗe o ana jeeyano e titone kabaruji meɗen hannde toon to dawla Sénégal ñawore Khalifa Ababacar Sall ko on appel mo wanno toon to cassation ko hannde fuɗɗi toon to cour suprême mate rewɓe hannde jiiɗi ko nattinde nawligo caggal nde Aïda Mbacké duppi joom galle muɗum Salamata Diaw soppi nawlum jasije joni joni ko debbo yiwi joom galle muɗum labɓe gam nawliri waɗi ko toon to Yeumbeul Nord toon sek modduɗo e kopporeje ɗe laaɓani ñawori muɗum nawtama toon to tribunal correctionnel son excellence Mahamadou Abdel Aziz o ruti duwaw dendagal ɓiɓɓe Mauritanaɓe rendunoɓe mabɓe sunare gam jaltugol aduna goto e taniraɓe makko Mauritanie woni hoore e diwan Maghreb ɗon ɗo jayɗe ɓuuri wellitede ha joni toon to dowla Mauritanie conseil régional ji puɗɗima woytade caɗele gam wasde ɗumen hebde jobdele mumen mandat d'arrêt baɗaɗo e grâce Mugabe police mo dowla Afrique du Sud dañi e makko haaju gam menne tomo fiide toon neɗɗo karbaruji meɗen to coftal ɓalli wonna ko football en kaali e ɓen ɓe yaalalɓe champion zone 2 mo ɓokki jaɓe fottita taw noon koye phase départemental de la région mo Matam musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe so tawi woni ko gakkiɗo yaafuya ɗaɓɓama umminano en umminnen koye few mataw weɓanno kewɗen wiide ni so tawi kadi woni ko fewiɗo en jetti jomiraɗo joom baɗe e bawɗe o to karallagal en jetti guiɗo men musidɗo men Demba Gadio kodde subalɓe ɗo e yesso haalirde nde sikki ala wonno guiɗo mon musidɗo mon Moussa Djiby Gadio mo ganduɗa kadi ina rokkodira e moɗon ladial ha janggo so tawi jeyɗo ñaawi ha janggo so tawi weeli jomiraɗo ɗo e nden yo jaam Allah jogomi jogoon kono noon on ɗaɓɓama yafuya ɗe balɗe kabaruji men na hiiro seeɗa kono noon ko on saaha tan woni ko gartuɗen ɗum noon on ɗaɓɓitama hen yafuya no fewi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe heeɗiɓe hettiɓe Allah jarama on jarama e kettugol